eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande hande on jiito lesto alluwal bindowal ngal nan toon addira tan ko ha walluma mbawa yiide bindi ɗi ko alluwal ngal jangata ngal ɗo alluwal tan woni ko windano ko fof so rendi ko ɗo ɗum mofti a noon bindowo o andi ko jiɗɗa windude tan gadda ɗum jiya wona hen mbaɗen ekkorde ay ɗo joni ay o ɗo woni a o sa fi hen tan ay anan dow to mbaɗen seeɗa o mawna aywa ay a o ari joni sa waɗi ni ko goto mbaɗɗa sa yiɗi fodde a fiyanmo laabi ɗiɗi mbaɗa ni mbatta ni ay woni a kay ayɗo dettina ay i o nani sa fi i o yalta ay dirtina ka jiɗɗo fodde ay i o ɗo woni ɗo piyamo laabi ɗiɗi piita ay keɓa i ɗo kadi dirtina ay o moni goto o fooɗani a yiɗi fodde dirtina ay o ɗo woni ɗo o moni piyamo laabi ɗiɗi keɓa podgal ay a heeɓi ngara ɗo ay ɗo ko o a yiɗi fodde dirtina o gaddamo laabi ɗiɗi piita o ay woni o a yiɗi fodde u o ko goto tan mbaɗɗa ay ko ka jiɗɗo fodde dirtin gadda o laabi ɗiɗi piitamo ay gasi joni mbaɗen dani dirtinen ay ɗone mbaɗen ni dirtinen ɗone mbaɗen ni dirtinen ay ɗo ko mbaɗen ni dirtinen mbaɗen ɗo kadi ɗo dirtinen ay ha wawa janggade ha ganda a ɗo kadi dira seeɗa ay ɗo dira seeɗa ɗo kadi dira seeɗa ay ko ni windirte hanka joni a andi ɗo kadi diraɗo seeɗa ay kasi ɗo joni no wayni hollima hankadi ɗo ko ɗo woni aha o ay anani ngara noon ƴetta guel ɗo mbaɗani ay ni ɗo ko a woni ɗo o fooɗani a yiɗi fodde ɗo garata waye ni nde fuɗɗo fodde wadde andi goto o fooɗani ɗiɗi ɗi woni ko fooɗi wadde andi ɗo teskoroɗa ha ganda ɗo no moƴƴi ko serdi ɗo goto fooɗani ɗiɗi fooɗi wadde ko a tan woodi so ɗiggi noon nde puɗɗa arde oɗo goto fooɗani ɗiɗi mbaɗata mbawa fodde mbiya wadde goto fooɗani ɗiɗi a fooɗi wadde ko ngoodi ari ardi ɗone ngara ɗo ko goto fooɗani ka jiɗɗo fodde ngara ɗo mbaɗamo laabi ɗiɗi keɓa podgal mbawa wiide wadde andi goto fooɗani ɗiɗi fooɗi hankkadi a serti e majjere ngara ɗo mbiya goto fooɗani ka jiɗɗo fodde ƴettamo cowamo laabi ɗiɗi o wonta ɗiɗi mbiya ay a fooɗi
wadde andi o goto fooɗani ɗiɗi fooɗi ngara ɗo ay o ko u goto fooɗani ka jiɗɗo fodde a somo laabi ɗiɗi makko o wonta o gasi ɗo tan mbawata ceerta e majjere masɗe pular masɗe pular e hewde ko ɗoɗa kaaɗi gotal ngal fooɗani ɗiɗi fooɗi wadde ɗo woni aha o ɗo woni aha o ayi sala mbaɗani ayi ɗo ayi ɗo mbaɗani ay ɗo woni a e a ɗo jangata ceerndaɓe ɗo gasi bange ñaamo gooto woni toon fooɗani rewi hen ko poɗɗo ari ardi gooto kala ƴeetan gooto andi fooɗani ɗiɗi ko poɗgal wonande masɗe soko alkule noon ko sidda wiyete toon alkule to ɗiɗi nanduɗe wiyete ko sidda wamma ga to limore to bange limto to bange hijjo gooto fooɗani ɗiɗi pooɗa ngara ɗo ay ɗone ƴetta ɗo e ɗo ndendinta pacca ɗo hakkude ɗo ko i e i ay ɗo joni a andi i goto o fooɗani ɗiɗi ɗi pooɗi ayde on saha noon sa ɗiggoyi garana ɗo ƴetta ɗo e ɗo ay gasi ganda ceerndaɓe ɗo goto o wasa fodde ɗiɗi ɗi pooɗa waɗa ko kaala ɗum ha ganda ɗemgal mbawi ɗum haalde gite ma mbawi ɗum teskade on saha noon ƴetta kuɗol binda so ɗiggi garana ɗo ay ɗo ko o e o ceerndaɓe ɗo goto fooɗani ɗiɗi a fooɗi wadda ko o hankadi a andi o a wawi ɗum jangude a wawi ɗum yiide teskade ƴetta kuɗol binda ɗum so gasi puɗɗa arde ɗo ƴetta ɗo ay ɗo e ɗo ceerndaɓe ɗo ay o gasi hankadi ɗo so ɗiggi hankadi nde ɗo windande wootere jangata mbawade hankadi an a serti e majjere masɗe pular kala ɗo masɗe pular winda ka jango ɗeɗo noon ballanma ko jangete ko masɗe mum ko ɗo iwata ala ko bindata taw ɗeɗo goto majji yaga toon ma woni adima ma woni e hakkude walla woni sara ɗeɗo kam kala ko bindata maɗe naten tan ma woni jiya ɗum ɗo arwande walla jiya ɗum hakkude walla jiya ɗum sara ala tawatama naten tan nde wawa janggade so ala e alkulal janggotako ɗeɗo tan teskoɗoɗa nde windande wotere janggade ha mbawade sa namdama a e a ko serni ɗum mbiya a fooɗani a fooɗi sa namdama i mbiya i fooɗani i fooɗi sa namdama e mbiya e fooɗani e fooɗi sa namdama o e o mbiya o fooɗani o fooɗi sa namdama u e u mbiya u fooɗani ɗiɗi u fooɗi wadde ɗiɗi tan poɗirta wadde ta janngoya teskoyra ɗemgal ma ngal
sa haali fooɗi ganda ko poola ɗe nanata hen sa jangi fooɗani waɗa ko ɗe pooɗande mbatta hen ɗo taskotoɗa moƴƴi a jangi ko kalɗa ko ene fooɗi ƴettu poola ɗe nanna hen ko jangata ko fooɗani koto nannu hen masɗe ɗe pooɗanɗe oso fooɗi tan fooɗ so fooɗani mbasa fodde ɗum noon mbaɗen ni gitten bindi ɗi heddo ko laaɓi ko ayi mbaɗen dani hanka waɗa joni en gaɗi gandi en paami han kadi itten no ha laaɓa kadi wawa ɗum e moƴƴi jangga ɗum ɗigga ayi han kadi a faami no wayni wonayi donc kadi joni a waɗi gara noon gara ɗo natina ɗum ay e nder suudu he joni noon sa ari tellinamo lesto mbaɗani sa soggoyi gara ɗo e oɗo numéro caggitoɗa a saggi hen ka famani ɗo ndewata gara mbawa saggitade ay numéro nani wonayi mbaɗa inde nde inde nani mbaɗa lettorde nani gasi joni noon a saggitima a gasi ɗo tan woni ko jangata mbawa a saggi noon ɗo ndewata mbawa saggitade an noon jiɗɗo nadde heno ko temene mbaɗata gara bindoɗa mbawa nadde jangga sawa temene ma nayyi a ari ndewa e numéro he gara kaala indema e yettode ma kaala ka jiɗɗo jangude nandeɗa janta e jangoɓe he tawata on jarama jokke golle ko jokken golle min jiiɗi wona jokke golle ɗo noon wonde ɗe winde nde wotere noon jangata wona an kadi a wawi masɗe pular laaɓɗe ɗe pooɗani e polle ɗo so ɗiggi hankadi nde winde nde wotere wallima e dendagal ko masete e jangde nde fof so rendi hankadi naata hen e ko wiyete ko masete ko ɗenne mbaɗen ɗum codol jawgol jawa ɗum yiitude jangde ma yaawa ɗo noon ko jangde codol en joddaki nafata noon ko waɗe jangde famminodema jawa famde ñala foof pinɗa no wiyete yontere wotere wona a watti yiide bindi heddo e windude bindi hankkadi a watti yiide bindi ɗi heddo noon e wawde windude bindi ɗi ɗon ɗa wawa windude bindi ɗi a yahata sa wawi jangude eto wawde windude kamɓe jadata jaati e mbeelu jaadi mbeelu yahata acca jaati jaati yahata acca mbeelu anne sa wawi jangude a wawa windude ha joni gandal ma suwa taw alay sago mbawa windude mbawa jangude so windama janga a jangi a yiɗi jabtade mbawa jabtade node alluma nanɗon ƴette kuɗi mon e carnet mon mbajiton jangon ɗigga mbason ɗum yawde mbason ɗum yowde ɗum ɗo ne famɗi ma wi biyo ɗum janggama janguitama ɗum ɗo so wawaka andu hayno ko yahanto ɗo so teskima ala ɗo masɗe ma ɗe ɗo jawata ɗo dendagal defte ɗe ko jangguini ha heewi ko ɗo ɓe jaltini ɗum noon waɗi ɗo tan mbawata teskoɗa ɗo no moƴƴi jangga ɗum teskoɗa ɗum binda ɗum on saaha noon soko masete ko ari weɓanma masde ekko binde so aroyi ko ɗon jawata andude ndeke ko janggannomi ko nani deftere nde jaa defte ɗe aɗa binda aɗa jangga toon ɗo noon mbawata dañi ekko ngo a ɗekkito yiide bindi ɗi so ɓooyi deftere nde uddite jiya toon aɗa jangga ɗemgal ma pular o wona ko firete jiya tan alkol ndendina tan keɓa ko jiɗɗa ko jangga ni foti yo Allah hokke en nande e famde ko musidɗo moon kiɗo moɗon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi bil alamina a jiɗɗo nadde bisimilla maɗa hay goto faltaka suka mawɗo debbo ko jiɗɗo tan wiya jiɗɗo janggude wiya jiɗɗo janggude pular o ara windo nanne jangga wassalam